Abubakar Akumba Diallo, a jaaraama. On jaaraama, ko jam ñalli. Abubakar Akumba Diallo ko jaandiyankeejo golloowo fii ɗee oogirɗe, sociétéji no ooga kaŋŋe e bauxite, hiɓe ƴetta ɓiɓɓe leydi Gine golle. Ko innetee contenu local. Ko honno woni contenu local? Ko jamaa kaalon contenu local ɗon e haala portooɓe ɓen. Ko woni ɗum ko honno o oogugol jawle ɗen ka nder leydi nafirta wonuɓe ka nder leydi ɓen, ko honno ɗen golle ɗon waawirta okkude wonɓe ka nder leydi ɓen golle goo, okka ɓe ngaluuji, okka ɓe ɓulli ka tawata ɓe heɓay kamɓe kadi jawle ko ɓe wuura, ɓe wurna ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, ɓe darna, ɓe darnana ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe ñawndoo, ɓe ñawndora ɓeynguureeji maɓɓe. Contenu local ɗon ko wano non waaweten mo e firsitirde e nder yewtoore men nden. Ko ɗum wano ni si ko innetee société e haala porto, si ari e nder leydi, ko honno on société ɗon gollirta, gollida e yimɓe leydi ndin, okkora ɓe ko ɓe wuura e dow cellal, e dow ngalu, hara kamɓe kadi ɓe wirtaaki, hara société on kañum kadi perdaali. Ko ɗum ɗon inneten e haala porto contenu local. Ko sariya honɗum waɗi contenu local? Ko sariya mojobe adunayankooje tawaaɗe e nder o oogugol jawle ɗen ka nder leydi e sariyaaji kadi leyɗe ka ɗe jawleeje oogetee ton, ko ɗin sariyaaji ɗon fottiti waɗi ko innetee contenu local. Wano fii en yewtuno faamora ko nde mojobere adunayankoore jogitiinde jawdi inneteende Banque Mondiale adino miijitaade fii ko innetee contenu local, ko honno ɗum waawata wallirde yimɓe leydi ndin fii yo ɓe waawu nafitorde ko wona e oogeede kon ka leyɗe maɓɓe. Hiɗon wowli fii nafitorgol. Ko honno ɗum waawata nafirde faggudu ɓantaare leydi ndin? Ko wano okkorgol yimɓe leydi ɓen golle, ka tawata ɓe gollay, hara ɗen golle ɗon waaway ɓe wallude ɓe heɓa njoddi, tawa ndin njoddi ɗon waaway ɓe wallude ka ɓe wurna ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe ñawnda ɓe si hawri ɓe ñawi, maa o ka ɓe darnitora wano cuuɗi ka ɓe wona. Ko non wano ɗen golle ɗon waawi wallirde jamaa on. E tawa kadi ɗen golle ka wona e waɗeede ton wano o oogugol jawle ɗen, tawa ɗum naa yo accitan en tun gayɗe lugguɗe ka tawata dammi e yimɓe ukkoto lutta, ko ɗum accan en ɗon kadi leyɗe ko tawata hara hino aawa leɗɗe, hino moƴƴina fii yo jamaa on waawu huutitorde wano leɗɗe rimooje. Haray non leyɗe goo wona Sigiri maa Boke hareeji no waɗa, ɓiɓɓe leydi ndin ton inna ko kamɓe tun ƴettetee golle. Ɗum ɗon haray hinaa ɗum woni tigi, tigi, tigi contenu local. Wano o ƴetteede golle ko si tawi hara hiɗa waawi waɗde ko lanndaɗaa kon, hara hakkunde maa e Alla on ko jonnaɗaa kon hino nafa ma, tawa kadi a ñaamay ɗum ɗon hara a hersaa, way sa yoɓaama fii tun, yaa deƴƴu, yaa fanku fii ta haɓe, haray ɗum ɗon hersano e nder muuɗum, way haray on tigi na lakkere mum nden wuuri. Jooni non ko wi'eten kala ka jawdi leydi yiyaa o ko ko oogetee e nder leydi, fayda gere waɗay e mum. Si on miijitike moƴƴa, en hooti ɓaawo wano ko ndi leydi innetenoondi Égypte, way njalle yiyaama ton, gollugol njalle ekkitaama ɗon, anndi gereeji buy wanno, wano ndi leydi ɗon ndi laamoyi leyɗe buy, kono leyɗe buy kadi arno jingi ndi yanti e hoore mayri. Ko ɗum waɗi kala ka jawdi leydi ka oogetee jawle ɗen, fayda gere waɗay. Way jooɗiiɓe ɓen haɓɓitoto ko kamɓe jeyi, e arɓe ɓen kañum kadi way hara sariya no waɗi yo ɓe asu, haray kamɓe kadi ɓe heɓɓi ko kamɓe jeyi. Ko ɓuri moƴƴude kon haray ko haalda fotta, lande tawa ɓen ko honɗum ɓurata ɓe nafude, lande arɓe ɓen ko honɗum waawɗon waɗde e ko nafa, ko ɓe tawa ɓe tanƴini nafay ɗum. Ko non gollirte, ko ɗum portooɓe ɓen innata dialogue. Haray non ko feere honɗum fii yo ɗe oogirɗe nafi jamaa on fow? D'abord, ko adii kon fow taw ko yo lamɓe ɓen daro fii yo sariya tabutu e nder on oogugol ɗon. On sariya ko ko innetee kon wano maanaa deftere nde tawata ɓatakuru waɗaama e mum, wondema aso ɓoggoobo ɓen ko ɗum ɗo waɗata, ko ɗum ɗo ɓe yoɓata laamu ngun, ko ɗum ɗo ɓe yoɓata yimɓe leydi ndin. Awa kadi hara ndun ɓatakuru no ɓangini wondema tawa ɓen ko ɗum ɗo woni ɓe haana waɗde, ko ɗum ɗo ɓe duwa waɗde, fii kamɓe ɓe wonɓe asude yo ɓe faamondir. Donc, haray ko ɗum ɓe innata e haala Faransi obligation. Si sengo kala, mojobere kala anndi ko honɗum duwa waɗde, ko honɗum woni haana waɗde, wonno feppondirte si tawi mo kala diwaali e keerol ko waɗanaa kon. Ko ɗum waɗi si keeri no waɗa e ndun ɓatakuru ɗon, ko waɗeteendu ado ɓe fuɗɗaade gollude fii o yaltingol jawle ka nder leydi. Abubakar Akumba Jallo, mi yettii ma. Albarka, on jaara.